Ene, ko fii diina woni ɓe piirinde. Tawata mo kala maɓɓe no añi oya, hino jogitii diina mum kan, hino dartanaade diina mum kan, ka lasili hinaa ɗum ɗon. Ka lasili hinaa ɗum ɗon. Wawde faamude. Ɗum ɗo holla wondema Iran hannde hino darii ɗon, hino defandude diina kan, diina l'islam kan. Holla Israël ko daranii ɗon ko defandugol diina Alyahuuda kan. Holla Amérique kadi ko arani ɗon hino defandude diina Annasaara kan. Awa jooni haray Alyahuuda e Annasaara no waɗi coalition. Hiɓe piiridude e julɓe ɓen. Leyɗe Arabu ɗen ɗon kadi, ko ɓe tawi kon ɓe wonda e Iran. Hiɓe wontidi e Américain ɓe ɓen. Ene kamɓe kadi ko ɓa haray ɓe faalaaka Shi'aaɓe ɓen, kamɓe kadi ko ɓa ko ɓe sunnaaɓe, ko kamɓe jogii diina kelɗuka kan. Ɗiɗo piiji fow hinaa ɗiɗo ko wi'etee kon piiro ngon tigiri. Jooni non, ɗii diinaaji no piirude ɗon, no metti faamude seeɗa. Ko ɓe woni, ɓee ɗoo ko ɓe woni, goɗɗe leyɗe ɗoo ko woni ɗe on piiruɗe ɗoo tigiri. Gooto maɓɓe hinaa diina woni defandude tigiri. Occident ɓe ɓen, yimɓe hirnaange ɓen, hino wonani Israël, no wonani ɓe ɗon, noone ko wi'etee kon aaden e daraniiɗo ɓe, wakiilu lonto fii maɓɓe ɗon. Kamɓe leyɗe maɓɓe no woɗɗiti, kono Israël no ɗon. Israël hino représenti ko wi'etee kon civilisation occidentale on. Hay si tawi kadi ɓe kafida diina. Parce que eɗen anndi kadi Alyahuuda e Annasaara kadi fotta. Kono Israël ka woni ɗon, ɗum ɗon wallitoto ɓe, ko allié maɓɓe, wallitoto ɓe kadi no ɓe waawa ɗisagol hakkunde peyji julɓe ɓen ɗon e peyji Arabu ɗin, tawata ɓe waata fottugol. Moƴƴina ɗon doole, ko tawata si tawi kamɓe peyji Arabu ɗin ɓe faamondiraali, Israël no ɗon, hiɓe waawi heɓude ɗon leydi ka ɓe jooɗo ɗon ɓe tappa mo kala. O waawi faamude. Ɗiɗo non kadi piiji fow ko holli Iran kadi hino faalaa yo taw ko kañum kadi ɓuri marde doole. Ko ɗum waɗi si Iran kañum woni ɗaɓɓude heɓugol arme nucléaire. Gogo koko protégata Iran. Woodede maɓɓe non. Ɗimmum ɗum kadi koko waɗata tawata peyji Arabu ɗin e Israël wawata ɓe attaquude. Na affaire non Occident. Iran hino yi'i heɓugol bombe, honno nucléaire on, ko noone e ƴawnugol, dandugol wood, honno kañum kadi re'eede. Israël kadi hino yi'i, yo taw ko kañum tun mari ɗen ɗon doole, ko noone e ko luttinta ɓe, e honno woodeede ngurndan maɓɓe ɗan. Ɗo ko en waawi faamude coɓɗini ɗiɗi. Ok. Peyji Arabu ɗin, ɓe yi'i ɓaawo Empire Ottoman o yani, Turkuɓe ɓe yani, Porto ɓen addi Israël, joɗɗini ɗon, ɓe yehi ɗi guerreji fow, honno hare balɗe jeego nden, la guerre de 6 jours, e ko jokki ɗum ɗon fow. Occidentaux ɓen fow jingiiɓe, ɓe alaa suusude. Égypte signidi guerre e ɗuma. Peyji Arabu ɗin kadi hino yi'i wondema hiɓe e nder nambara. Nambara on ko honɗum? Israël no ɗon. Ko gaño feeñondiraaɗo, wonɗo warde julɓe, wonɗo warde Arabu, wonɗo attaquuɗo Égypte, ɓe signidi contrat, wonɗo attaquude Syrie, wonɗo attaquude Liban, himo mari kadi noone e faale yaajuɗo contrôlugol fow. Peyji Arabu ɗin kadi hino yi'i wondema Iran e Shia on ko nambara wonande ɓe. Shia ɓe no Arabie Saoudite, hiɓe contrôla. Hari Saddam Hussein kadi no ñoƴƴi Shia buy Irak. Ɗiɗo piiji fow waɗi hannde kadi Arabu ɓen hiɓe suti wondema Iran si heɓi doole ko nambara. Si Israël waawi kadi ko nambara. Jooni non, peyji Arabu ɗin ɗi mara puissance. Gooto maɓɓe jogaaki arme nucléaire. Gooto maɓɓe jogaaki. Gooto maɓɓe kadi suusata dartagol Israël. Jooni non, base militaire américain ɓe ɓen, ko honɗum ɓe wonani ɗon? Go'o go'o, ko fii hiwugol nafaaji Amérique ɗin, protéger l'intérêt américain, lil hifadi alal masalih al amérikiya. Ko ɗum ɗo woni numéro 1, ko go'o on non. Ɗimmun ɗum, hiwugol halfondiraaɗo maɓɓe on, maa mo ɓe moƴƴini on, Israël. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni nafa majji on. Mi wi'i base militaire ji Amérique en ɗin, koye inɗe leyɗe Arabu ɗen sécurisugol le pays ji Arabu ɗi ɗi ari. Kono hannde ko ɗi woni ɗon kon, ko protégugol intérêt américain. Mo ɓe fala o ɓe tappa. Eɗen anndi ka sakkitorum ko ɗon ɓe jooɗi ɓe tappi Irak. Ko ɗon kadi ɓe woni tappude Syrie. Ko ɗon kadi ɓe woni tappude Yemen. On waawude faamude Libye fow ko e binde ɗum on foppo o woni ɗon on no tappa. Holli Américain ɓe ɓen ma Occident ɓe ɓen. Holli Israël, holli Arabu ɓen. Iran si accaama haa heɓi arme nucléaire, doole maɓɓe ɗen ko contrôlegol sous-région on fow. Holli wondema Iran, hinaa wondema ko keyrol ngol tun maapi ɗum. Iran kadi no anndi heɓugol arme nucléaire on ko noone e woodande mum. Si ɓe alaa ɗum ɗon, garantie alaa. Kamɓe kadi ɗii duuɓi ɗoo fof hiɓe wakkili fii kala ɓe waɗa embargo. Hiɓe sonji, kono e hoore ɗum hiɓe wakkili pétrole on, embargo on ɓe etaade gollidugol e woɓɓe goo. Ko ɗum ɗon hewtini nokkuure nden. Nokkuure nden, ko kala ko Allah luutindiri kon. Si min ɗo ko Allah luutindiri kon, sabi piiji, ko piiji, ko galaaɗi ɗi fewta nokku ngootu tummondiri e nokkuure wootere. Ko ɗum noon fii o waawu faamugol. Ko hay kafiduɓe ɓen diina, ɓe kafidaa faaleeji. Arabu ɓen ɗo a jokka ɓe ɗo a inano ko enen woni sunni on, sunni ton. Sa yehi a ndaroya e tawa hinaa fii hay sunna ɓe woni piirude. Ko ɓa kamɓe ko ɓe Arabu, ɓeeɗa ko Perse. A taway ko fii leƴƴi leƴƴi. E nder peyji Arabu ɗin kadi, hiɗa mari kadi conflit ji kadi buy nder ton. Mojobo e mojobo, wonde ko diina, wonde ko innugol no menen ko men Arabu, ɓeeɗa ko Perse, ɓeeɗa ko Kurde, ɓeeɗa ko Alyahuda, ɓeeɗa ko Américain, ɓeeɗa ko Islamique. Ko min non ko kala ko luutondiri aduna Allah on, Allah no tumbindiri e nokku ngootu, gooto faalaaka oya. Seede mum, Arabu ɓen ɗo fof hiɗe wolde kadi e innde wootere. Ɗon kadi hiɓe fof ɓe fotti, ɓe fotta. Hiɗen suti gere on Yemen. Ko Arabu e Arabu. Ko hay alliéɓe ɓen, ka sakkitol no yino ɗo ñande kadi Arabie Saoudite e Yemen, kamɓe on e Émirats, tawi kadi ɓe ukkodiri. Ko ɓe faalindiraaka tun. Ɓe yi'ata wonde sikka ko ɓe gooto, ko ɗum tun Allah tumbindiri. O yi'i o e tuma ɗo kadi Arabie Saoudite, ko embargo ñalorma teɗɗan, ɓe inni ɓe attaque Irak. Ono Qatar. Ko hombo kadi wallitinooɓe? Ɗon kadi ko Turquie. Turquie kadi no hella ɗon. Turquie kadi ko julɓe. Kamɓe e Arabu kadi ɓe fotta. Conflit ji ɗin Moyen-Orient. Fii a waawu faamude. Fii affaire leñi leñi no e nder mum. Ɗum ɗo waawon faamude. Ɓeeɗo ko Arabu, ɓeeɗo ko Perse, ɓeeɗo ko Alyahuda, ɓeeɗo ko Kurde. On faamude, ɓeeɗo ko Berbère, ɓeeɗo ko Ɓale, ɓeeɗo ko Asiatique, ɓeeɗo ko Pakistanais, ɓeeɗo ko ɗum ɗon fof no nder ton. Donc go'o. Ɓeeɗo ko Alyahuda, ɓeeɗo ko julɓe, ɓeeɗo ko Annasara. Ɗum ɗon kadi mi wollaali, ɗum ɗon kadi no ka peeji Arabu ɗin ton kadi minorité on, orthodoxe. Ɗum ɗon kadi ko ɓuɓɓuru waaliindu no waawi fettude e leydi kala ka woodaa. Ɓeeɗo kadi ko ɗate, ɓeeɗo ko Shi'a, ɓeeɗo ko Sunna, ɓeeɗo ko Alawi, ɓeeɗo ko Zaydi, ɓeeɗo ko ɗum ɗo. On kadi no waawi fettude a saa'i wo saa'i. Leyɗe goote ɗen kadi, ƴetten Arabie Saoudite, ko ɓeeɗo woni fewjude, ko ɓeeɗo woni famille royale on, ko ɓeeɗo, ko ngol gorol ɗo kadi ɗumanto, musidde, musidde kadi no waawi fettude. Ko kala yeetiiɗo ma, hino faami problème ji ɗin fof e leyɗe ɗon, ko yeeto ma, haray mo yeeti ma mo faami ɗum ɗon, anndu haa jooni o faamaali. O waawi faamude jiiɓol du e ñorto ñarta ko woni ko nder ton. Ok. Jooni non, arten non e problème fewndiiɗo on, o feƴƴuɗo, ɗo mi yeetike on nokkuure nde. Occident ɓe ɓen, hino e yeeso maɓɓe Amérique. Mo kala maɓɓe no faalaa hara ko kanko fewjata nden ɗo nokkuure. Hiɓe mari allié Israël goo. Sago maɓɓe ko kamɓe contrôle ta, ko hikkotooɓe ɗen ko Israël. Luttuɓe fof ko e contrôle. Ko ɗum ɗo woni faandude Amérique nden goo. Pays ji Arabu ɗin, hino faalaa hay si tawi Amérique fewja e hoore maɓɓe, kono kamɓe kadi hara ko kamɓe fewjata e hoore luttuɓe ɓen fof. Iran hino faalaa wonde indépendant. Amérique fewjata e hoore mum, Israël fewjata e hoore mum, Arabu fewjata e hoore mum, kono kamɓe kadi ɓe fewja e hoore fof. Ɓaa ko ɗo mi ñoggani on problème on Moyen-Orient. Ko ɗum woni ñoggande ɗen. Mi anndaa so waawi faamude.